Gande ko golle poyde aka pulla o kaani wata ni ko kal golle poyde neƴƴa huno ko bambari galle ma sa yini ko cabande benni bambal yata to mabbe ala yata sa yini be yirbini kala mo yiida yeso mo yirbini kita bode ba sebe do rento wallahi ceerno mutar ko ko kewani yalla ala be hay kewani hay debbo suusabe ni ala debbo mo suusabe debbo yidi ko nyaabini be bamba de cukali debbo yida neddo yirbini do ala rokkirta ala tambi haala man wallahi ay Allah yida joni sabu Allah asalo kam asalo Allah buri ande fo mura wallahi rokkuma bi ar kirta ben ko be kalbe dum woni gonga ya seydi ba jari wi kanyum ala en dum bandirabe tedduɓe dum do ko yewtere nde ganduɗa ko wasiyade tawno leñol yonti hankadi ɗo gonɗen gotum wona donc kala ko wona haajuma wo wata bonno gonga ñammidi a ñamata wata wadde mayri leydi gonga hay goto forsaka hay hunde ay goto forsaka ya rokki ala forsaka ya haala ala an joɗoɗo heddoɗo keddiɗa ɗo gonga dokka heddiɓe ñaha wona rokki tawde en dokkiɗo a rokki tawde en dokki jawdi amen ndi ko minen ɗaɓɓi en paggini ndi tine de ceerno mutar jarana neɗɗo tidde hen ina haala Gande ko golle poyde aka pulla o kaani wata ni ko kal golle poyde neƴƴa huno ko bambari galle ma sa yini ko cabande benni bambal yata to mabbe ala yata sa yini be yirbini kala mo yiida yeso mo yirbini kita bode ba sebe do rento wallahi ceerno mutar ko ko kewani yalla ala be hay kewani hay debbo suusabe ni ala debbo mo suusabe debbo yidi ko nyaabini wallahi ko be bamba de cukali debbo yida neddo yirbini do ala rokkirta ala tambi haala man wallahi ay Allah yida joni sabu Allah asalo kam asalo Allah buri ande fo mura wallahi rokkuma bi ar kirta ben ko be kalbe dum woni gonga ya seydi ba jari wi kanyum ala en dum bandirabe tedduɓe dum do ko yewtere nde ganduɗa ko wasiyade tawno leñol yonti hankadi ɗo gonɗen gotum wona donc kala ko wona haajuma wo wata bonno gonga ñammidi a ñamata wata wadde mayri leydi gonga hay goto forsaka hay hunde ay goto forsaka ya rokki ala forsaka ya haala ala an joɗoɗo heddoɗo keddiɗa ɗo gonga dokka heddiɓe ñaha wona rokki tawde en dokkiɗo a rokki tawde en dokki jawdi amen ndi ko minen ɗaɓɓi en paggini ndi tine de ceerno mutar jarana neɗɗo tidde hen ina haala Gande ko golle poyde aka pulla o kaani wata ni ko kal golle poyde neƴƴa huno ko bambari galle ma sa yini ko cabande benni bambal yata to mabbe ala yata sa yini be yirbini kala mo yiida yeso mo yirbini kita bode ba sebe do rento wallahi ceerno mutar ko ko kewani yalla ala be hay kewani hay debbo suusabe ni ala debbo mo suusabe debbo yidi ko nyaabini wallahi ko be bamba de cukali debbo yida neddo yirbini do ala rokkirta ala tambi haala man wallahi ay Allah yida joni sabu Allah asalo kam asalo Allah buri ande fo mura wallahi rokkuma bi ar kirta ben ko be kalbe dum woni gonga ya seydi ba jari wi kanyum ala en dum bandirabe tedduɓe dum do ko yewtere nde ganduɗa ko wasiyade tawno leñol yonti hankadi ɗo gonɗen gotum wona donc kala ko wona haajuma wo wata bonno gonga ñammidi a ñamata wata wadde mayri
ujunaji nogas nani battere geɗa bisimilla maɗo kala ceerno feta neɗɗo woni ulaji jidda ulaɓe gandira kadi fitta e barina e mammijo bari demanno guel faali fuɗɗuki ko goto fitto e barina e fulani debbo fittowo ɗum laaɓi noon bari jaari kuja ujunaji nogas tambel geɗa bisimilla ma tamba sen kalimi se Thomas Sankara noon hande ma en kaal ko heewi e nder Afrique sabu Thomas Sankara o naati aduna ko 1949 wuro fulɓe mango wiyetengo Yaako e leydi Burkina Faso e jiminede Thomas noon e goɗo wuro barinaɓe aɗa andi Thomas